Ko ɗum no hulɓini haa min no maapinimi, no aaninimi haa hajjuji men ɗin. Himbiri gigire ko woni e mum kon, gidi gidire ko woni e mum kon, no hulɓini ɗum, ɗum karahan ɗum yaadirta e laɓɓinangol Allah. E jaɓɓoji ko watta e ɗum, caméraji no tiira, no filma, yimɓe no keecondira, no wulla, no ama, no gada gadanno. E préparation ji ɗin ka suudu, taabe, e julle, ɗum no weƴƴita ko rawni, no joɗɗina pot de fleur ji, no waɗana ɗuma. E nokkeeli goo tawa hiɓe waɗi koroye yuɓɓi ɗum, mbuuɗi a sikkay, a sikkay ko njomba, a sikkay ko lanɗo woni arde, ma ko ministre ji woni arde e nokku, e nokkure, hakken ko tawata, gidi gidirna hino ɗuuɗi. E accutugol golle ko yahata fayda yontere fof, balɗe 10 fof, no weede ɗon, no naate, yalte, ñaame, pote, pote, golle accite fes. Ɗum ɗo fof jeyaaka e hajju ngu. Yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen kamɓe waɗano ɗum goyi. Wala miɗo weltani sukaaɓe buyɗo si ɓe hooti, si ɓe hewti kiikiiɗe ɓe hiwrodiri e jama on, bimbi ɓe dawa e Madina goy. Hajjitande maɓɓe Allah. Ko ɗum woni hajju. Ko ɗum ɗon tigi woni ko ɗaɓɓa kon. Ella ala si tawi joni yimɓe no ɗuuɗi, hawrugol maɓɓe ñallal balɗe ɗiɗi. Ha fi ko na bonnugol golleji yimɓe ɓe, bonna golle mum kañum tigi jooɗo ɗon, wona agga koyngal hoore koyngal, wona qissagol piiji won goɗɗi ko hara ɗi rewra few. Hein? Wowla ko andi e ko anda. Ɗum haray no hulɓini moƴƴi non. E kun katan hun. Kun ala fiira, hay fus, kun yowondira e hajju kadi few. Kun ala no fewndo Nelaaɗo, ala no fewndo sahaabaaɓe. Mi tañini bi kun waɗa ɓuraali duuɓi 100 no gasa. Mi tañinaaki taariha makkun, si ndartama, ɓurata duuɓi 100. Ma telen wano ɗon. Andu ko gaani ɗo kun ari. Ko cuɗaari, kamɓe Arabu ɓen. O andi kamɓe ko désert ɓe woni e muɗum. Hendu no woodi, e nduggu wi no woodi njaare. Ɓe ƴetti kun pirahu, tiggahu, ɓe agga ɗon fii naange ngen e hendu ndun. Ɓe tawi non, si ɓe aggi kun kankun tun ɗon kun, hendu ruynay kun. Ɓe ƴetti kun katan hun, ɓe aggi hoore ɗon. Ko ñoƴƴina. No wawi si a ñappi suudu, a wari war ñakere nden, a waɗay licce. Menen min wiyata licce. Kono a waɗnay ɗe kare hun, ka ɗe reppoyo. Kun kare hun ɗon ka reppata ka suudu ɗon fii wota ta hendu ɗon ñortu. Ko non ɓe waɗiri kun katan hun ɗo, kamɓe kadi fii wota hendu ɗon naɓu tigga hun kun. Simple na hay fus. Ko ɗum kamɓe ñamakalaajo maɓɓe waɗay ɗum. Hay yettesoɓe maɓɓe waɗay ɗum. Karamokoɓe fayda, karamokoɓe heewa waɗde. Karamokoɓe ɓen ɓe ɗuuɗa waɗde. Ko aada. Humondira e hajju few. Kono enen waɗi ko kun ɗo woni seede. Seede on tigi hajji ko e waɗu kun ɗo. Awa o yaha ɓen, ɓen ko alhajji ɓen. A yaali ɓe waɗi karen ko. Ade, Sénégal wonte yeeso ga, wone yeeso ga alhajji en. Meɗen andi wonon o hajju e Sénégal, wone yeeso, na ɓaawo ton wono ton. No hulɓini haa si on tigi laɓɓinanaali Allah, aray no hulɓini. E ko ɓuri ma pinde kon e kun ɗon katan hun, koko sonna ɓen watta kun kon. Ɓay ɗon ko nandintinnagol e worɓe. Katan hun kun, kun ɗon ko fii worɓe tun, ko cuɗaari worɓe tun. Wano woniri puutooru ka meɗen ko fii worɓe ɓen tun, a yindata hay a sonnaajo no waɗi puutooru. Ko wano non kun katan hun kadi a yi'ata ka Arabu ɓen fop. A yi'ata sonnaaɓe, sonnaajo no waɗi kun katan hun. Min ɗo ɓen ko mi jindi ton fuu, mi yi'aali. Idan haray ɓe jaɓatano, kono fotano. Fotano e waɗde. E wi'egol alhajji en, ma hajja en. E nande man harmi, on tigi ne alhajji kaari, ma hajja kaari. Kono wota on tigi waɗu ko on tigi hajjiri kon ko fii yo wi'e ɗum. O heɓa ngal teddungal ɗon, o heɓa on titre ɗon. E tawa si on tigi, si goɗɗo wi'aali mo alhajji kaari, so o wi'i tun inde makko nde, Mamadou Wuri, taway o heɓay goɗɗum ka ɓernde makko ga, mune, ayi, nani ono jammita mini tun. Nani, kere o annda mi hajjoyi. Ɗum ɗon, haray ɗum e laɓɓinangol Allah ngol, mi annda si ɗum non, no waawi hiɓɓondirde. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, juula e nulaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Toromo Allahu tabaraka wa ta'ala, kanko bajjo seniiɗo on, yo o hafran en dendaangal zunubaji meɗen, o jaɓana en dendaangal dewe meɗen, o waɗa aljanna berle meɗen. Amin. Amma musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen wondi ɗo e baabiraaɓe meɗen, karamokoɓe meɗen, mokobaaɓe meɗen tedduɓe e nde nokkuure hittunde, teddunde Makkatal Mukarrama. E ngu hajju ngu fewndiɗen ɗo e muɗum. Haray hiɗen torooɓe yoga e wasiyeeji ko honno neɗɗanke on waawata dankorde hajju mum ngun ɓaawo Allahu tabaraka wa taala niwinande mo o wawde tottude ngal dewal ɗo, ngal tawata ko tugalal e tugaale l'islam ɗen jowi. Haray e bawgal Allahu tabaraka wa taala hiɗen hewtina ɓe konnguɗi ɗin, luɓen ɓe fondooji men ɗin, insha Allahu taala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, bajjo, handuɗo e yettede, handuɗo e jarnede, handuɗo e rewede, laɓɓinane dewe ɗen, moƴƴiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Adama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O moƴƴori e meɗen nemaji hewuɗi, limugol andata ittiri majji. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha", kanko tigi o wi'i, si en limi, en linti nemaji makko e moƴƴereji makko ko o waɗani en kon, en andata embere muɗum, ittiri muɗum. En torike mo yo duumin ɗi nemaji makko e moƴƴereji makko e hoore meɗen, o arsika en kadi wawugol yettugol ɗi askintinna ɗi e makko kanko tigi, hara, kanko o arsikali goɗɗo go yette harana kanko. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu jaɓan en dewe ko wonɗen e wadde kon fuu, o yaafo en raɓɓinɗinnaare ko wonɗen e raɓɓinɗinnaade e yettugol mo e rewgol mo ngol. En torike mo yo juulu e nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o jiyaaɗo makko moƴƴo, ɓurɗo moƴƴude e jiyaaɓe ɓen fuu mo o neli e meɗen, laaɓuɗo reedu, andinɗo en ko honno rewirten Allah, ko honɗum Allahu yiɗi, ko honɗum o ɗaɓɓiri en, ko honɗum kadi o haɗi en. Yo Allah juulu e makko kanko nelaaɗo on, o juula e sahabaɓe ɓen fuu, o juula e dendanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Haray mi weltanike onon, wonɓe ka kumpital ɗo, e musidɓe meɗen kadi wonɓe e jokkorɗe goɗɗe goo, ƴanɗe goɗɗe goo, wonɗe e ƴaaɓoreede hakkunde karamakoɓe ɓen e yiɗuɓe karamakoɓe ɓen wonɓe heɗaade ɓen, wano Laawol Kisal, wano Duɗe Diina TV, e haray hiɗon walli, hiɗon wakkili, hiɗon nafi jama on moƴƴi. Humputugol jama on ko fewndi kon e cenɗe ɗen fuu, ka jokkereji en ɗan, ka diina, e ka alhaaliji hato jinnaɗi fuu. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu yangi ko on ɗon e yangade kon, e tampere ko on ɗon e tampude kon, hara joddi mum ko aljanna ɓurɗo towde on. Mi weltano musidɓe kadi an julɓe, wonɓe e aduna on fuu, e cenɗe ɗen fuu e nder aduna on, wonɓe e naftorde konnguɗi karamakoɓe ɓen wona ɗi e yewtede ɗin, bugondire e yowe dow, yimɓe ɓen teɓɓito, ɓe heɓa nafoore e muɗum. Ko yettude Allah e musidal ngal, eɗen haani jarnugol Allah, yetta Allah moƴƴi. No woodi piiji goɗɗi en heɓaali ɗi faalaɗen, yo Allah okkor en ɗi. Kono no woodi kadi ko heɓuɗen goyi, wota en yejjutu ko heɓuɗen kon, anditen ko en heɓaali kon tun. Tinnagol e ka diina, wakkilagol fii faamugol diina kan, fii gollitirgol ngol, fii andugol ko harmi e ko dagii, fii rento ko harmi kon, waɗa ko dagii kon. Alhamdulillahi, ɗe yetti Allah moƴƴi. Musidal ngal no wakkili gaɗa wo, ganin wo, hino landeede, no tefeede, no janngeede, no naftoreede kadi. Haray jama on fof no jarna, no weltana, no ɓeyda wakkilgol kadi, yo ɓe ɓeydu wakkilaare. Sabu na ko ɗum ɗon woni ko luttata kon. Haray, ko yewteten ɗo ko raɓɓiɗi. Alhamdulillahi, e nde hitaande ɗo, fergol Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓaŋo Makka seeno Madina, ko nde hitaande ɗo watti wuluure, duuɓi wuluure e duuɓi 400 e duuɓi 45. Fayda ko lannuɗum, 46 on naatay e nder balɗe arayɗe ɗo ɗen. Ɓay ɗen anndi hitaande julɓe ɓen ko fuɗɗoto ko ñande 1 jombente, lewru jombente ndu, ñande 1 mayru, haray ko ɗon woni hitaande nden nde fuɗɗike, nde fuɗɗori ñallal aranal ngal. Ɗum ɗon woɗɗa hannde kadi. Allah moƴƴike e jiyaaɓe mum buy, hiɗen jeya e maɓɓe, o tawnugol ɓe ngu hajju ɗo, nde hitaande ɗo. Yen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allahu jaɓan arɓe hajju ɓen fuu. Faalaaɓe ɓe heɓaali feere ɓen, yo Allahu newnan ɓe kamɓe kadi e duuɓi ara e ɗin ɓe ara. Allah arsuku en hajju wiyete ɗon alhajjul mabrur. Ɗo wonno alhajjul mabruru, hajju ɗigguɗo on, hajju mo tawata ko Allah tun o waɗana. ko Nelaaɗo ñentina e hajju ngun, hajjiyankoojo on waɗi ko haani waɗde kon fow, renti e haanaaɗi renteede ɗin. Si Allahu jaɓii ɗum, hara njoddi mum ko aljanna. Aɗa maaki, "Alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Kadi si ɗum waɗi, Allah jaɓi hajju ngun, Allah yaafoto bakkatuuji makko ɗin fow, o hootay ñande hewtoy ka makko, tawa eno wayi wa ñande yumma makko jibinnoo mo. Aɗa maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Man hajja falam yarfuth walam yafsuq, raja'a ka yawmi waladathu ummuhu." Ɗum ɗo, nde moƴƴere ɗo, ngal teddungal ɗo, o yaafaafuye ɗo, ngol wuppugol haa laɓɓina pos pos, looto haa laaɓa e bakkatuuji mum ɗo, ɗum ɗo no foti neɗɗo on o so'a ngal ɓural ɗon, e ngal malal ɗon, e on neema ɗon, e ngal teddungal ɗon, o eto o mara ɗum. Ko hitti, marete. Eɗen anndi ko hitti e neɗɗo kon tigi, tigi, tigi. Sago makko yimɓe ɓen anndata hay ka o mari ɗum. Marɓe kaŋŋe ɓen, ma jaaman, ma dola on buy, ma euro buy, keyeeji tigi tigiiji ɗin, sago on tigi ɗum ko yo suuɗe mare, wonaa yo wonɗo wo, wonɗo anndu ka ɗum woni, sakko junngo wongo go hewtoya toon bonna ɗum. Alaa keyee mo banu Aadama heɓata julɗo ɓuri heɓugol dewal jaɓaangal, heɓugol diina laaɓuka jaɓaaka, heɓa baraaji. Alaa keyee ɓuri ɗum ɗo. Sabu ko ɗum ɗo ɗowta on tigi ka qabru makko. Ko lutti kon fop ko ɗo accete. So on tigi darnii ɗo haa o tuggoyii ka duule, o yaadataa e ɗum ka qabru makko. Kontiji makko banque ko ɗi heewi wo, o yaadataa e majji ka laahara ton. Ko ko o naftori jawdi makko ndin kon, ko ɗum ɗon o yaadata e mum laahara. Ko lutti kon kadi wano non. No Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakirani en non, si neɗɗo maayi, ko piiji tati ɗowtata mo. Yimɓe makko ɓen ɗowtay mo, jawdi makko ndin kadi ɗowtay mo, golle makko moƴƴe ɗen ɗowtay mo. Yimɓe ɓen yiltoto, jawdi ndin kadi yiltoto. No gasa e suddaare njande ɓe agga ka hoore fure, ma e ɗi conci soodeteeɗi Saudi ga hara no windi ɗon la ilaha illallah, ayatal kursiyu, ɗum ɗon fof ko konti ko jawdi. No gasa ka otowal makko ɓe tumbi fure on ɓe naɓi. Kono ɗum ɗon yiltoto. Yimɓe ɓen kadi si ɓe gayni wattinde innama awa timmiɗo, awa joni waɗen du'a on. Ɓe inni Allahumma thabbit mantiqahu indal mas'ala. Haray mo ɓe no hawji no ndaara tun leere. Ɓe fof ɓe yahay. Ko hombo luttitata ton? Ko golle makko moƴƴe ɗen. Idan haray nguɗo hajju, baraji maggu on no mawni. Si neɗɗo heɓi ngu, yo toro Allah tawta Allah bonnan mo. Allah noon o tewata ko o bonna golle moƴƴinɗo golle ɗen. Inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinin. Inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amala. Mo moƴƴini golle ɗen, Allah bonnata njoddi ndin, o yeɓata. Allah wona o hurmuɗo, wona o wudduɗo, wona o wa'a wano meɗen. Enen no woodi ɓe waɗanta golle ɗe halduɗon. Gollanamo haa no o faalira non, no haldirɗon non timma net. O laage fi yoɓugol ma, o innama aro e janngo, ar faɗɗi janngo fewndo ɗum ɗon ɗuma naaki, meɗen addi conteneur, meɗen waɗni, meɗen waɗni. Kono Allah kanko na non o wayi. Kono non ko sa moƴƴini golle ɗen dey. Joni non, ngu hajju ɗo, no jeya e ko marata ngu, hara ngu bonaali, angal waɗangol Allah shirku. Shirku on, si tawi shirku on jillondiri e dewal ngal, hara no jillondiri. E nder dewal ngal on tigi waɗori ɗon shirku, ɗum ɗon shirku on kam bonna e dewal ngal few. Amma so on tigi waɗu dewal ngal haa o gayni, o wattoyi shirku ɓaawo ɗum, si tawi ko shirku njano, ma on tigi yaltu diina, yo Allah dandu en, waɗa irtidad, ɗon karma ko ɓe no yeddondiri, si ɗum ɗon bonnanay mo ko o moƴƴinno law kon, ka bonnantamo ko o moƴƴinno law kon, so tuubi ɗum ɗon, ko moƴƴinno law kon heddoto ka heddi ɗon. Kono fo e mum, mi naati mi memali ko mi naatali ɓuri. No siññini ŋatata ta ɓannu koyngal ma, haray wota on tigi waɗu shirku on few, tentini shirku njano on. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i nelaɗo men on, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirina." Ɓiɓɓe Adama ɓen fof ko nelaɗo ɓuri teddude, kanko ɓuri hittude ka Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi'i mo kanko tigi o tuggi e makko, o wi'i, "An Muhammad, an tigi si a shirkino, hara a shirkananno, golle ma ɗen fof ɗe bonayno, a wonayno jeyaɗa e niisuɓe, perduɓe, hayruɓe, yani yangiɓe ɓe hettali tono yangi mum." Ɗum woni khusran, ko yangagol ronka heɓude tono yangi muɗum. Si tawi nelaɗo ma kanama ɗum, enen luttuɓe ɓen, ko honno haray, tanƴinorɗe? Ɓe wi si lanɗo dogi mbatula wiiray, si tawi hendu wiirini mawba killi kokko kam, mi anda ko honno watta. Idan haray wota on tigi ɓatto shirku fes. Bakkatuji njani ɗin, yo on tigi eto rentoɗi. Bakkatuji to sooki ɗin, ɗin ɗon ala daɗowo ɗi. Enen ɓiɓɓe Adama ɓen. Maki, "Kullu bani Adama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabun." Ɓiɓɓe Adama ɓen fuu ko waɗoɓe bakkatuji, ko bakkonɗinayɓe. Ko ɓuri moƴƴude e waɗayɓe bakkatu ɓen, ko tuubayɓe ɓen si waɗi bakkatu, andita, hula, tuuba, rutto, toro Allah yo Allah yaafo ɗum. Yon tigi, so o gayni hajju makko ngun o hooti, yo ando e makko wonde o ari Makka. Yo ando e makko wonde o ari Makka. Ka honɗum? Ka jikku makko moƴƴo, ka newaare makko, ka cippitagol makko, ka yurmeende, ka welde huwondirde, ka hulugol haqqeeji yimɓe ɓen, jonnita yimɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin, ka wakkilagol dewe ɗen, ka tabintinnugol tawhiidi wootinɗingol Allah, rento e dendanaangal ko wi'etee shirku e yiingo e townitaare e waɗugol fii yo yimɓe ɓen yo mantu ɗum, ɗum ɗon anndo e makko inne, ha, kaari bi o arti ɗo, ha, ene no jaasi. Menen ɗo, menen wonɓe huwondirde e makko ɓen, men anndi o ɗo ko Makka tigi o yahuno, wona aagugol o yahuno. Sabu fayda wona kanko yahuno ɗon arti. O artuɗo ɗo, o ko yurmeteɗo, o jattata, o kansata, o kalmatako, o fenata, o firtata aadi, o ñamata haqqe, o bona jikku, o townitaki, o ko yurmeteɗo, o ko wallayɗo, o ko mokoba, o ko tinniɗo, o mankata ka juulirde. Eyo, ɗum ɗo ko maande wonande Allah jaɓi hajju makko ngu. Jogii maandeeji, siinji hollayɗi wonde sa waɗi dewal, Allah jaɓanima dewal ma ngal. Siiñ maande e ko hollata wonde Allah jaɓanima dewal ma ngal, ko a jokkitingol ngal dewal ɗon kadi, dewal kadi fahin. Tabita e ko wonnoɗa kon, no Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ɓe, "Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu." Ɓe wi'uɓe, "Menen ko jeyi men ko Allah tun. Kanko woni ko jeyi men." Wi, "Thumma istaqamu." Ɓe tabiti ɗon, ɓe feewi, ɓe jokki ɗon. Istiqama, karama ko ɓen no yewti ɗum konnguɗi bus. Kono mafaadu majji fof, majma'a majji ko ɗi mooɓindiri kon, ko tabutugol e kulol Allah, tabita e dewal Allah. Hara waɗali zigzag, wonde ko ni, wonde ko ni. Si yahi ka marché, ton haray kono no heɓori wo. Sa wolni ɗum fi diina, o yetama, "Hey, ko an, ko Madina wonɗen ni, ko ɗaɓɓere yaltuɗen." Wona tertano en fi ɗum. Si ɓe yahi ka juulirde, ma ka tumbodire, ka makko baɓe tumbodiri, machallah, ɗon haray liman on no heewi. Wona non. Tabutugol ngol Ka on tigi woni wo, e no on tigi woniri wo, e alhaali no o woniri wo, yo anndu ko o julɗo, yo anndu ko o lannditeteeɗo ko o woni e waɗde ɗon kon, e ko o woni e wowlude ɗon kon. O tabita e hoore peewal, e hoore nunɗal, e hoore kulol Allah, e hoore jikku moƴƴo, e hoore dewal, e hoore ɗaɓɓugol no ɓeydora e ganndal, ka janngugol maa ka lanndagol jannguɓe ɓen, jokka ɗum ɗon, tabita e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, huwa athabat ala siratil mustaqim, athabat ala alkitabi wa sunna, wa iqtida salafi hadhihi al umma, ko tabutugol e hoore deftere Allah nden, e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Jokka moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, no ɓe rewirno Allah non, no ɓe wa'uno non ka jikkuuji, ka huuwondire, ka gollidal, on tigi jokka non, o tabita e hoore ɗum ɗon, laawol feewungol ngol, ko ngol ɗon ɓee ɗo wonno e mum, on gudoron ɗon, ngal ballangal ɗon, e hara on tigi selaali. Ɗum ɗo, haray ko maande wonde hajju makko ngun jaɓaama. E waɗugol bakkaatu hoy toso koy koy, ɗum ɗon tindina wonde haray hajju on tigi ngun jaɓaaka. No wiiɗen non, bakkaatuuji tosooki ɗin, ɗin ɗon feere alaa. Feere alaa, seytaane ɓay no hakkunde meɗen, o foolay on tigi e saa'iiji goo, on tigi waɗa bakkaatuuji tosooki ɗin. Kono ka o waɗi ɗon, yo tuubu, o jokkintinna ɗon kadi moƴƴi ɗin. Nelaaɗo ko ɗum maakanno Mu'aadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, o inni, "Ittaqillah haythuma kunta, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." O tuggu e Mu'aadh ibn Jabal. Kono no taggi e men enen mofte ɗen fuu. O wi'i, "Mu'aadh, kala ka wonɗa, hulu Allah. Anndu Allah no suti ma. Himo anndi fii ma. Himo reenu ma. Himo waawu ma waɗde kala ko o muuyi ɗon. Ka wonɗa o, ka wonɗa. Si a huli Allah ka wonɗa o, ka wonɗa, haray a heɓi paa moolanaaɗo fii e heɓugol aljanna. Si ka biro maaɗa, hula Allah. Ka usine maaɗa, hula Allah. Ka butiki ma, ka magasin ma, ka jannginta ɗon, ka université, ka duɗal, ka ngesa, ka ngayna, kala ka wonɗa hula Allah ɗon, tawa ko ko Allah yamiri kon watta ɗon, rentoɗa ko Allah haɗi. O wi hulu Allah ka wonɗa o. O wi mo, kala bone hunkun waɗɗa, kala bakkaatu mo waɗɗa, jokkintinno ɗon moƴƴere. Moƴƴere nden montay bone on. "Innal hasanati yudhibna sayyi'ati, dhalika dhikra lidh-dhakirin." Ko ɗum Allah wi, moƴƴi ɗin lootay bonɗi ɗin, bonnay. E montay ɗi fes, effacay ɗi. Si on tigi waɗi bakkaatu, o ndaari ko harmi, ma o wowli ko harmi, ma o meemi ko harmi, ma o waɗi sifa ɗin ɗon, o wi'a, "Astaghfirullah, astaghfirullah, wa atubu ilayh." O eto, o waɗa ko moƴƴi, ma o waɗa sadaka, ma o juula darɗe ɗiɗi, o toro Allah, yo Allah yaafo mo. Ma o waɗana goɗɗo moƴƴere, o wallito goɗɗo, o jokka enɗam makko, o waɗa ɗin moƴƴereeji, ɗin ɗon moƴƴereeji ɗi effacay e boneeji ɗin. Idan, yon tigi, kanko hajjiyankoojo fii yo maru ngu hajju makko ɗo, yo eto, o tabita e hoore ko moƴƴi. O moƴƴo hakkunde makko e yimɓe ɓen. O sembina humondirgol hakkunde makko e Allahu subhanahu wa ta'ala, ka waɗugol ko Allah yamiri kon, accugol ko Allah haɗi kon. O moƴƴina jikku makko on ka jikkuuji, ko ɗon yimɓe buy, ko ɗon ella ɓuri ɗuuɗirande ɓe ka jikkuuji. Tentini ka haqqeeji hakkunde on tigi e yimɓe ɓen. Buy no wakkili telen ka Allah subhanahu wa ta'ala, kono taway ka haqqeeji, ɓorde ka ɓeynguureeji, haa ka kawte, haa ka gollideteeɓe, ka gollinteeɓe, ka gollanteeɓe, taway haray ellaaji no woodi ton, haqqeeji no ñaamindireede, ɗum ɗon haray ko yon tigi wattan fondo muraadu moƴƴuru. E ko honno hajjiyankoojo on kadi haani? Jooni, si en fokkitaama ɗo, no lutti ɗo no gasa balɗe ɗiɗi ma balɗe tati, ɗo e menen on men fokkutu ɗo, inchallah, yo Allah newnu howtugol ngol e jam. On tigi ɗaɓɓa, njooɓa, beru ko mari feere kon, hara on tigi fawaali hoore mum ɓuri ko o mari feere kon. Enen hajju ngun, piiji buy jon no jokki ngu ko tawata na farilla, wattanooma farilla. neldaariiji. Ko goonga, ka defte fiqhu ɓe innayi no yiɗaa iwɗo hajju on yo o neldor yimɓe makko ɓen piiji iwooji Makka ɗin. Ani ko tawata heɓorta sina Makka ga, no moƴƴi neldugol ɓe. Zamzam heɓata ko sina iwruɗo Makka ga. E tamarooje Makka ga ɗen kadi, hay si tamaro no heɓora nokku goo, kono iwooje Makka e Madina ɗen no hitti e yimɓe ɓen, no teddi e yimɓe ɓen, ɓuri ko lutti kon. Wano ɗum ɗon on tigi nelda ɗum ɗon, wano parfum, e ko wayta wano non beru ko on tigi Allah taaginani mo. Kono jooni, ko be soode valisije, valisije be on tigi naɓa conci, ko tawata no waawi heɓoraade ka men ton, kono hara e fayda mo be no tanƴini. Woɓɓe goo non hara ko addaaɓe, ko yoɓanaaɓe, kono hara e fow mo be no ɗoofi daande, awa no waɗi tama o wi moolanaangi wonde si tawi alhajji en hewti ma hajja en hewti, hara e heɓay kaftaane ma heɓay tiggaare ma heɓay kufunum ma heɓay ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si tawi ko yaajiraaɗo on tigi waɗi ɗum ɗon o neldi, hara e ella alaa e muɗum. Kono naayi on tigi faw hoore muɗum ko on tigi mara feere. E laɓɓingol annuye on, ɗum ko tugalal fii dewe ɗen fuu. Si on tigi laɓɓinanaali Allah annuye, o waɗiri sabu Allah tun fii yo Allah tun yo welto. Woni goɗɗo goo weltike, goɗɗo goo weltaaki, coobi, coobaali, hawranii ɗum, hawranaali ɗum. Si naa ɗum on tigi anniyi dey, haray baraaji alaa goy. Ko ɗum no hulɓini haa min no maapinimmi, no aaninimmi haa hajjuuji men ɗin. Himbiri giigiire ko woni e mum kon, gidi gidiire ko woni e mum kon, no hulɓini ɗum, ɗum karahan ɗum yaadirta e laɓɓinangol Allah. E jaɓɓooji ko watta e ɗum, kameraaji no tiira, no filma yimɓe, no keecondira, no wulla, no ama, no gada gadanno. E préparation ji ɗin ka suudu, taabe e julle, ɗum no weƴƴita ko rawni, no joɗɗina pot de fleur ji, no waɗana ɗuma. E nokkeeli goo tawa hiɓe waɗi koroy yuɓɓi ɗum, mbuuɗi a sikkay, a sikkay ko njomba, a sikkay ko lanɗo woni e arde, maa ko ministre ji woni e arde e nokku, e nokkuure, hakken ko tawata, gidi gidirna hino ɗuuɗi. E accutugol golle ko yahata fayda yontere fof, balɗe 10 fof, no weede ɗon, no naate, yalte, ñaame, pote, pote, golle accite fes. Ɗum ɗo fof jeyaaka e hajju ngu. Yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, kamɓe waɗaano ɗum goy. Wala miɗo weltani sukaaɓe buyɗo, si ɓe hooti, si ɓe hewti kiikiiɗe, ɓe hiwrondiri e jamaa on, bimbi ɓe dawa e Madina goy. Hajjitande maɓɓe Allah. Ko ɗum woni hajju. Ko ɗum ɗon tigi woni ko ɗaɓɓaa kon. Ella alaa si tawi jooni yimɓe no ɗuuɗi, hawrirgol maɓɓe ñallal balɗe ɗiɗi. Na fi ko na bonnugol golleeji yimɓe ɓen, bonna golle mum kañum tigi jooɗo ɗon, wona agga koyngal e hoore koyngal, wona qissagol piiji won goɗɗi ko hara ɗi rewra few. Hein? Wowla ko anndi e ko annda. Ɗum haray no hulɓini moƴƴi non. E kun katan hun. Kun alaa fiira, hay fus kun yowondira e hajju kadi few. Kun alaa no fewndo Nelaaɗo, alaa no fewndo sahaabaaɓe. Mi tañini bi kun waɗa ɓuraali duuɓi 100 no gasa. Mi tañinaaki taariha makkun, si ndartaama, ɓurata duuɓi 100. Ma telen wano ɗon. Andu ko gaani ɗo kun ari. Ko cuɗaari kamɓe Arabu ɓen. O anndi kamɓe ko désert ɓe woni e muɗum. Hendu no woodi. E nduggu wi no woodi njaare. Ɓe ƴetti kun pirahu, tiggahu, ɓe agga ɗon fii naange ngen e hendu ndun. Ɓe tawi non, si ɓe aggi kun kankun tun ɗon kun, hendu ruuyinay kun. Ɓe ƴetti kun katan hun, ɓe aggi hoore ɗon. Ko ñoƴƴina. No waawi si a ñappi suudu, a wari war ñakere nden, a waɗay licce. Menen men wiyata licce. Kono a waɗanay ɗe kare hun, ka ɗe reppoyo. Kun kare hun ɗon ka reppata ka suudu ɗon fii wota ta hendu ɗum ñortu. Ko non ɓe waɗiri kun katan hun ɗo, kamɓe kadi fii wota hendu ɗum naɓu tigga hun kun. Simple, na hay fus. Ko ɗum kamɓe ñamakalaajo maɓɓe waɗay ɗum. Hay yettesoɓe maɓɓe waɗay ɗum. Karamokooɓe fayda, karamokooɓe heewa waɗde. Karamokooɓe ɓen ɓe ɗuuɗa waɗde. Ko aada. Humondira e hajju few. Kono enen waɗi ko kun ɗo woni seede. Seede on tigi hajji ko e waɗu kun ɗo. Awa o yaha ɓen, ɓeɗa ko alhajji ɓen. A yaali ɓe waɗi karen kun. Ade, seene ga wonte yeeso ga, wonte yeeso ga alhajji en. Meɗen anndi onon on hajju e Sénégal, woni e, na ɓaawo ton wonu ton. No hulɓini haa si on tigi laɓɓinanaali Allah, aray no hulɓini. E ko ɓuri ma pinde kon e kun ɗon katan hun, koko sonnaaɓe ɓen watta kun kon. Ɓay ɗon ko nanndintinnagol e worɓe. Katan hun kun, kun ɗon ko fii worɓe tun, ko cuɗaari worɓe tun. Wano woniri puutooru ka meɗen ko fii worɓe ɓen tun, a yinndata haa yi'a sonnaajo no waɗi puutooru. Ko wano non kun katan hun kadi a yi'ataa ka Aarabu ɓen fop, a yi'ataa sonnaajo no waɗi kun katan hun. Min ɗo beri ko mi jindi ton fuu, mi yi'aali. Idan haray ɓe jaɓataano, kono fotaano, fotaano e waɗde. E wi'egol alhajji en, ma hajja en. E nande man harmi, on tigi ne alhajji kaari, ma hajja kaari. Kono wota on tigi waɗu ko on tigi hajjiri kon ko fii yo wi'e ɗum. O heɓa ngal teddungal ɗon, o heɓa on titre ɗon. Tawa si on tigi, si goɗɗo wi'aali mo alhajji kaari, so o wi'i tun innde makko nde, Mamadou Wuri, taway o heɓay goɗɗum ka ɓernde makko ga, mune, ayi, nani ono jammita mini tun. Nani, kere o annda mi hajjoyi. Ɗum ɗon, haray ɗum e laɓɓinangol Allah ngol, mi annda si ɗum no waawi hiɓɓondirde. Ka raɓɓiɗi ɗon, hajjiyankoojo on, so o hooti ka makko, ko yo jokkutu golleeji makko moƴƴi ɗi o wonno e waɗde ɗon, waɗde ɗin. Wota o wii o heɓiray teddungal sabu hajju makko ngun. So o ɗaɓɓirii tun teddungal fi hajju makko ngun, haray o waɗii riya yiingo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Inni akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, aw ash-shirku al-khafi, wa huwa riya." O wi ko Nelaaɗo maaki ko ɓuri en hulande enen mofte makko ɗen. Ko o ɓuri en mapanaade, ko o ɓuri en hulande kon, ko shirku tosoo ko ma shirku suuɗiiɗo. Ko honɗum woni ɗum? Ko waɗirgol huunde yiingo, fii yo mante, fii yo wacce, fii intérêtji aduna, fii teddule. No haray no hulɓini moƴƴi. Wota ko alaa bonnan on tigi. Kun katan hun kun yona hay huunde, wi'go alhajji en, hajja en ɗum na fus. Si Allah jaɓaniima hajju makko ngun haray gasi. Wonaa be yimɓe ɓen teddinire fii hajju maa ngun, maa ɓe annda wonde a hajjoyi. Wonaa obligatoire be tawa yiiɗo ma o annday an a hajjoyi. Sabu na fayda rondagol kun ko ɗum woni ɗum. Ko awa hino. Ko weeɓutugol, maa ko yeynugol, maa ko weyinagol hajju mum ngun. Yiiɗo on tigi waɗi katamu ko, "Ye, ɓee ɗoo ko anndi ɓee ko yaaɓe Makka ni." Hay si on tigi anndaama. Anndi ɓee ko yaaɓe Makka ni. Sabu si tawi jooni wano ɓee sukaaɓe jooni woni, wano sukaaɓe buy jooni, en ardi ɗo e hajjiyankooɓe sukaaɓe bus. E jiwɓe kadi tawa ko wonɓe, ko ɓe townaali duuɓi. Si ɓen ɗon, si tawi na annduɗo, yiyata on tigi inna oo ɗoo ko yaaɗo hajju ni. Si tawi noon tigi rondi katahun kon, yiɗa on inna, "He, a anndi, ndaari paykun no hajjoyi. Ndaari wano ko, a yiyaali mo rondi, a yiyaali meetelol ngol. Katan ko hajjoyɗo ni." Fayda ko ɗum woni ko waggol publicité hajju mum ngun, ɗum haray no maapini haa no aani ni. En tori Allah, ta Allah nanngitir. Amin. Sabu na si o nanngitiri haray no hulɓini haa feƴƴiti. Haray ko ɓeydugol wakkilaare, ɓeyda rentaare, ɓeyda kulol Allah, no wi'ɗen non, ɓeyda moƴƴingol jikku mum ngun, duumo e ko moƴƴi, ko moƴƴereeji ɗi on tigi Makka gaa ɗin, hara waccitaali ɗi. Si tawi on tigi no joginoo bidi'aaji, du'aaji, ka du'aaji bidi'aaji no heewi ton, ka jantagol innde Allah bidi'aaji no heewi ton tew. Si on tigi no joginoo ɗum, o ari o tawi Makka ga e Madina ɗum alaa ka e waɗeede. Yo on tigi naftor ɗum ɗon kadi o terto. Ɓay Pullo Fuuta wii, ko ka hoore nden fusi ɗon ko ɗon ngaandi ɗaɓɓirtee. Ko pellet, ko ɗo Makka e Madina ɗo, ko ɗo Nelaaɗo nulaa, ko ɗo o njanɗi, ko ɗo o yottini, ko ɗo o wuuri, ko ɗo o golli ko o waɗi kon fuu. So o yaltii ɗo, o yahii haray ko ka ɓatti jihaadi, o arta kadi. Ko ɗo sahaaba ɓen wonnoo. Ɓe saakitii non, woɓɓe yaari Irak, woɓɓe yaari Sham, woɓɓe yaari Misra, woɓɓe yaari Yaman, woɓɓe yaari nokkeeli goo. Kono ko ɗo woni ɓunndu ndu. Jooni non woɓɓe goo no ɗaynude yimɓe ɓen, no humi ɓe, no jonni ɓe goɗɗum, wii ɗum ɗo no ɓuri moƴƴude kala ko ɗaɓɓetee kon fuu. Fii tun woɓɓe wona ɓeynge hecce ɓiretee ɗum. Ɓen ɓe faalaaka ɗin ɓoggi ɗi taƴee. Ɓe innay, "Hey, a fokkiti Makka. Kono ko hajjogol wonɗa yaade, na sansugol diina maɗa. Enen e Makka, na diina wota marɗen." Subhanallahi. Pellet mi naniri ɗum ɗi noppi an ɗo, goɗɗo no o anndalan. Himo wasiyo fokkutuɗo hajju, awa, haray do ko woni kon, alaa ko sifa ko woni ka men ɗo kon alaa hay nokku. Mi annda noon ko honɗum. Wo yo yaade Makka. Si on yi'oy toon wana, ɓe tama juuɗe. Wota on waɗ ɗum dey. Enen e Makka na en diina wota. Ɓeɗe si ɓeyno na en madhabu gooto, haray no ɓatti. Kono na en diina wota. Ya subhanallahi. Hi, enen ko diina honka jogiɗen, kamɓe ko diina honka ɓe jogi. En fof na Alqur'ana on jogiɗen. Wona Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni nulaɗo meɗen. E ko ɗaynugol yimɓe, ko ɗaynugol yimɓe. Aray on tigi ko yiga ko moƴƴi kon fof ko yon tigi jogor ɗum ƴakkirɗe. Ɓay ko ka ɓundu on tigi ari. E haray ko gonga, faljereji no woodi, hara faljere no woodi ga, e woɓɓe go afrad. E kono haray ko tanƴina kon, ko ga, e lasili on ko ga woni. Haray on tigi o wattana ɗum ɗon fondo muradu moƴƴuru. Boneji kon tigi wonno e wadde kon, yo on tigi accutu ɗiɗo hande kadi o tuuba, o hayka ɗum ɗon few, hara o yiltitake ɗum ɗon fes. Woni ko boneji ɗi o waɗano hakkunde makko e yimɓe, woni ko boneji ɗi o waɗano hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala. Haray, inchallahu, Allahu, yurmama mo, tabintinnimo e hoore, as-siratal mustaqim on, no gasata hajju makko ngun, joddi mum ko aljanna ɓurɗo towde on. En torki Allah yo Allah waɗan en ɗum. Haray ko ɗo mi woni darade, mi weltanike on moƴƴi, mi jarni on. Jazakumullahu khairan, so ene woodi tasa'ulat. Haray fal, tafaddalu mashkurina ma'jurin. Eyi, jazakumullahu khairan wa baraka fikum wa ahsana ilaykum. Amin. Nden toro Allahu tabaraka wa taala, kanko bajjo seni ɗon, yo waɗan on ɗum ɗo ka mandekeji moɗon moƴƴi ñande janngo ya rabbal alamin. Amin. O accida en ha ɓooya juuta. O ɓeyda barke e ngurdan ɗan, o ɓeyda duuɓi ɗin e ngurdan ɗan kadi fota ko wona seeɗa, o ɓeyda cellal ngal kadi fo e muɗum ya rabbal alamin. Amin. Haray nde tawno ko Pular woni ko yewta, wata yewtude kadi ko faamini ɓuri ko karamakoɓe janti kon, haray e bawgal Allahu tabaraka wa taala hiɗen toromo kanko bojjo, kanko bajjo seniɗo on, yo waɗu en nani, jaɓi, faami, hutori kadi ko ko yewta ɗo ya rabbal alamin. Yo Allahu tabaraka wa taala waɗu barke e yewtere nden fof ko wona seeɗa, o newinana en, enen kadi wawen hutorde. Haray ka raɓɓinɗingol en daroto ɗo, en salmini dendagal musidɓe men ɓen fof, hiɗen torano karamakoɓe ɓen kadi e dendagal hajjuyankoɓe ɓen, ɓe fof e maɓɓe yo Allahu tabaraka wa taala hewtintinnoyɓe e jam moƴƴere ya rabbal alamin. En mbere kadi fatiɓe ga ɓen fof yo Allahu tabaraka wa taala maroyɓe ka aljannaji makko mawɗi. Amin, amin. En humpitiki kadi woodi yoga hewtoyɓe ka meɗen fati toon, kamɓe kadi yo Allahu tabaraka wa taala, jaɓanɓe hajju maɓɓe ngun, o yurmeɓe, o yaafoɓe ya rabbal alamin. Amin. En hatta waɗoyde wiya wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.